Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam. Calmini min juurima kadi ko alda e jurnade no feewi ko yafnade sabu waktu ponnoɗen fuɗɗade o raw gila waktu 16 mbeɗa sikki oɗon ɗo wonɗo min dawno kadi toon min kirndino sukaɓe kadi min dawduno golɗen namdino min ñallato min kirto min hono mi siftoroyi fawade e noddali woodi nodduɓe mi yonɓe ko siftoroymi tawmi kadi aadi gonɗo ga ko ma aadi o humne ɗum waɗi min cippiri hen tan kono ceernajo kam gila waktu omo fadi min ñaagui hen yaafo eno feewi ko ɗon tan natiranmi e haala ka ceerno Dahiru baba duɗal o haalɗo konngol daɓɓi kono e nder konnguɗi makko he mi hocci hen ɗiɗi haqqillo welani no feewi ni kono kam mi heeɓi nanngude hen ɗiɗi mi heeɓi nanngude hen omo wiya sattani janngude ɗemgal ma Pulaar sattani ko muñal tan no wiide sattani ni wallahi ko noon wayi alay saago kadi ɗum wona e haqqillaji men wonde sattani so woni haqqillaji men sattani tan weeɓana en ha wona en kocca kono so mbaɗi haqqillaji men ne satti tan satta ha wona hay ko wemno ko satta nde wonno Allah wi to jorti ɗon kam fof ko ɗon taw tagoji Allah ɗiɗi meeɗi yaade ndendi ɗanngal ɓe jeeyi ha ɓoyɗe jewta e lawol he hen tagore wotere nde wiyete ko ngorodi wonde nde ko boddi joni eɗen jewtida ngorodi wi boddi an gonɗa tan ko hulede yimɓe nde wonno cuusama kala mo memɗa tan sikkata ko hen heddoto minen noon wanno yimɓe cuusi min haydara kala ko min mbaɗi yimɓe heddoto hen e nder nden yewtere tan ha ɓe pelliti jarribade wadde essai coyni goɗɗo ne ara tan boddi wi ngorondi a soppat cuuɗoɗa min mi yalta ngorondi soppi naati boddi yalta tan o yi boddi ndi kanko neɗɗo tan kulol nangi mo o dogi o nangi koyel ngal nde o yettoto wuuro taw koyel ngal ɓuusi heewi tan keno wona boddi soppimo le ngorondi haalan yimɓe kadi ko boddi soppimo jiiɗo ko boddi huɗa ɓe fokkude moccoɓe ngari e mbaddi fof wona on yawti goɗɗo aroy ngorondi wi ndo wi boddi wi mi soppa mi suuɗo an ngorondi jalta mi woni boddi soppi koyngal o suuɗi ngorondi yalti kanko hoorema ko ɓe ko ngorondi tan o foyni ɗum ni woni haydara waɗani kala noon ko tindol ngol ganduɗa aduna fof kala ko fewndi no jaggirɗa ɗum fof ko noon wayata so tawi a sattini ɗum tan e haqqille ma o e miijoji maɗi e alhaali ma ton satta sa wemni ɗum tan e hoore ma tan weeɓa sabu wona an ka baɗo présenté tan kono wona an ko famata ɗo ko Allah tan andi ɗum jannginowo andi kone janngina an janngowo ganduɗa kaɗa jangga kono ɗo famete ɗo ko Allah tan andi ɗum Allah noon ganduɗo ɗo famete ɗo mbaɗowo ha faame o kam kadi yamiri yo jangge sabu nelaɗo sallah sallam nde o yiide maleyka o seydina Jibril tawimo e nokku goto ne wiye Hirra hayre towde o yahannomo ngabba e kaaƴe he omo telde e jomum nde on ari nde tan adi adde makko fof ko janggo igra janggo tan o wi mi jangata sabu ɓe gowano jangde e on saaha ɓe gowano jangde wona hunde nde o faami kadi nde wanno Allah ene rokkimo ko rokkimo kono jogori feñde waɗanimo jangowo waɗimo ko faamowo waɗimo ko ganduɗo waɗimo ko timmuɗo ala ko manque ɗum waɗi o jaɓani jangude o jaɓani ko maleyka o wi yo jangu ko on noon Allah ko yiɗi jangde nde tengta wona kanko ko tagorde fof ne haalde
on ɓittumo ha muusi ɓittumo ha o tini wimo iqra bismi rabbika lladi janngu inde joomi fortimo yo janngu an sa o refti hen ayi yamirore nde e kadi e yeɗede nde joni noon nden yamirore noon ko windere nde fof yamira ko julɓe fof jamira joni Allah jamirɗo yo en janngo wonko waɗi to nder jangde ko ma yimɓe janga tan jettoɗo noon sa arnanima ɗum tan a wemni ɗum a softani ɗum a waɗi ɗum haaju tan kebbina kisa sa fuɗɗima hebbinde tan a yiyat e mum toon fartaŋeji ɗi ganduɗa ɗin poɗata e ma ya jam kono ɗo fuɗɗode ɗo sa renaki ne wawi heɓtadema haajuji kewɗi ñalloɓe kiraɗe minen josuyama hirande haaɗi neɗɗo arde janngude ne ɗeɓa hawnade seeɗa min joni gaccimo ko liggeyam oɗo acci ko liggey mum joni noon so goto e men wi ko defo hirande walla wi miɗen jogui inde walla wi miɗen jogui dambude walla mi jogui koɗo ɗum tawne hawni par ce que ko jaribo woni ɗon wiyata kadi jarabuye woni ɗon ɗum noon ari ko tardindema e jangde saabu jangde ɗem ɗe gendiji walla jangde mawɓe kamɓe ɓe eɓɓu ɗum e haajuji yimɓe yontere wona ko balɗe 6 ɓe mbaɗi hen jangguete ko balɗe 3 joni holto nayi keddiɗe goni ko an accanaɗe toon haajuji maɗi joni ñalawma o waɗi ko waktuji 12 waktuji 12 ɗi janggata hen ko waktuji 3 joni waktuji 9 ɗi holto ɗe goni ko an accanaɗe joni balɗe 4 timmude e nder balɗe 3 kadi ɗe janggataɗe waktuji 9 nen toon a ronki gaynude ɗin fof haaju ha iɗe kefta waktu ma jangde o pellital ngal le manque ko pellital ngal manka sona ɗum kay somi naati e jangde yomi wat feere fof ha haajujam ɗi gandana kam komi jangowo te haajujam ɗi e yimɓam aroɓe am ɓe e fof ganda ko dartemi jangdeto ko ha ɓeyda ga so sehilam garnoɗo ñallandemi o ko ha cehilagal ngal wawa timmude ha mi wawa naftudemo o wawa naftudemi saabu kala ko alda e gandal ko ɗum mawni ko ɗum moƴƴi fof sa yeehi ha yettot daroto ko gandal tan jogui nuuru mo Allah waɗe mum kala ko gollirɗa ɗum tan yooɗat timmat waɗat wone wiyete ko hatte so jokkere enɗam mum so diine mum so golle mum kala ko gandal gollira ɗum golle mum ko paɗɗude tan wonta joni alay saago yimɓeɓe daro doole mum no ponno bikkito ha jeyta ha jangde nde jeyta balɗe 3 ɗe e nder yontere nde ɗum yo Allah dandu hay soko neɗɗo ne fawji yo waddu hen ha yetto duɗal maw sammo inchallahu taala saabu ko Allah wi janggi sa felliti wadde ko wi ko tan a yiyat hen jurum nder makko mi haalani haaju on gokkol ko ɗum basirɗen ayi ɗo joni tabarakallah machallah eɗen joni ɗo kono komin kulata e duɗe ko hade wonde cas ndeng andi cas ko doole ndeng kadi ko doole joni noon ko wofode sa waɗi ɗum cas ne ɗamina kisal kono ndeng kala hen wofode kay kala nde mbaɗɗa ɗum ndeng natti wonde wofode ko wonde kay joni noon bakkiloɗen enen fof doole men no ponno guittanen jangde nde ñalawmaji mum ko ɗin tan sen ngari en mawnini ñalawmaji ɗi mawnen e nder hen sen teddini ñalawmaji tedden e nder hen kadi sen mbaɗi sattani no ceerno ɗahir wiwni dumun no seeɗa tan dañen hen kumtale haajuji mawɗi saabu ɗemɗe keddiɗe ɗe ko wayno puɗorɗa qur'ana arabia français anglais espagnol walla ko wawi wonde foof wadde wona ɗemgal ngal muynuɗa ngal kala ko jangata e mum ko ɗiɗi jangata ɗiɗi dongle ɗiɗi joguiɗa ko holɗum e hol noon holɗum ko joɗorgal holno joɗorgal wiyete kono so tawi ko ɗemgal ma jangata ko hol noon
joɗorgal windirte a yiyata ɗum mbiya holno ɗum ɗo wiyete so windama e alluwal he a wiyama ko joɗorgal tan gasi joni ko holno joɗorgal windirte gueɗel gotel ngel aɗa faami ɗum tawde ko ɗum kalanoɗa ɗemgal ma aɗa haala no so wiyama lawol aɗa andi kala ko wiyano hen aɗa anduno ɗum e haqqille ma joni ko holno ɗum windirte janggueɗa wadde dongal gotal joguiɗa so tawi ko ɗemgal gongal janggata a janggat holno wiyete e holno windirte holno jangguirte joni noon ayi a hoytinanama ɓay ko ɗemgal ma janggata ɗum waɗi ko ceerno ɗayir wi ko sattani muñal ngal noon ko muñana waktuji tati ɗi janggete kikiɗi muñana yimɓeɓe ndenduɗaɓe par ce que gonnoɗa ko an tan e suudu ma e sukaɓe ma ko an halfiɓe no belirɗa sa wi ɓe joñoga sa wi ɓe to sa wi ɓe joɗɗe sa wi ɓe gimmoɗe joni noon an a yalti galle moon o a tawtoyi woɓɓe ɓene kay jalti galle mon taw tawtodiri joni son muñodiri tan ko enɗam son muñodiri tan l'union fait la force hankkadi ko dental mo ngal ko doole ha poolon humam binnagal ngal ɗum waɗi no wini ko muñal muñal kadi arde muñana ha faama muñana jangde nde muñana ya garta o ɗeɗo gueɗe hayso komin tugni tan e haala makko seeɗa mbaɗaɗo barke mo haali ɗo wonde sattani goo ɗum kalanom guilnani sakkitiɗo ko ko muñal so ɗum wondi hen tan ganden kissa ponnoon ko fuɗɗorade présentation ceernaji mo garduma hayso ɗo gandimo kono noon hulde haade ko ceerno ɗayir haalde ko ɓoccitade mi nonno haqqille ko corto haade sortade ɗo tan majjo mi yiiɗa haalde mi ronka tan kissa gardumi to mbiɗa andi ɗum ɗo ga kam sortata e ñanden mi wi on duɗal ngal engal jogui sens ji kewɗi nde kalami ɗum nde ceerno Amadou Samba Lo tawata ene jeeya hen ni ha mbimi argol ɗo hawrude e puɗɗogol ngol ceerno Amadou Ba Sanda Pular ene jeeya hen innirde Abdoulaye Gounas ene jeeya hen dañde keewal ngal ɗo ene ha heewi wona mi haalino kadi ayi seede mum kadi en dañoyi hen wona Amadou Samba Lo toƴƴinɗen ne ara e duɗal saabu omo joguino duɗal gongal ngal foti jangguinoyde ko goɗɗo mi wasa haalde inde on ɓay on arani oɗo kam ɓayri mi haala inde mum ko goɗɗo kaldun ɗen ñande garanmi ga nde ɓe noddimo téléphone mi heɓanimo laabi laabi ko iwa ga ko mi yiiɗi jokkodirde makko donko joni noon en gadodiri talata koko fuɗɗete alay saago min dañan on jangguinowo kisa mbiɗa joddi e jangguinowo goto ne wiye Mika Ba min jewtidi hen ha minen fof joole haqqillaji amen tawde to Amadou Samba Lo fonno yaade to leeli tardi min jokkodira e makko min ƴeewa somo ara kisa Allah walli o newni no gandirɗon mo ni tan wona cattuɗo alhaali ko Allah ne hokkimo gueɗal minen fof amin teskorima ɗum ko yankinare ko muñal jogade gandal jogade himme yidde ɗemgal ngal welde wondude fofof ne tawe makko saabu haade makko arde e Pulaar he taw dooli ɗemgal Français ngal kono a yiyata mukko an jiiya omo tubakin gila ko ɓooyi a yawatani andude sona goɗɗo haalanma Allah waɗi kadi Pulaar o jangi ɗum o janggui naki ɗum o witti e diine he ɗum kam oɗon keeɗo e radio he so nangodiri e ceerno Hammat Diallo keeɗo jewteɗe te enen jangde men nde hoore jangde nde ko jiɗɗen ko famde diine on moƴƴi ɗum woni joni noon dañƴi en jangguinowo pamɗo diine o taw so ari hayso addani deftere hayso kañum tan ari tan o immori bureau ari o direct tawa eɗen mbawi hebde makko ko jiɗɗen koye diine o ayde wonno ko gueɗu men ɗum waɗi kisa Allah hokki en ko kanko ɗum noon ko fartaki mawɗo ko himme moon foti noon mawnude e gueɗu mon saabu soppo jolo e darde moon téléphone aji moon no jiiɗi ɗon janggude ni nani no mbimi sattani ni par ce que himme ma no foti foof ko noon Allah newnata Allah teskoto kañum ko anniyaji teskaki hay hunde nde wono anniya moon e jangde hen selli yimɓe moon on e mawni hen ayi Allah addina on kissa ɓuuri ko nonno jorto men ko yo Allah hokku en noon fandinde enen noon darto hen no mbimi nane ni muñal ngal e pellital ngal adi ko enen fof eɗen denda eɗen mbiya Amadou Samba Lo bisimilla makko duɗale mbaɗa andi mamo bismomo duɗal yiɗɓe kaw Alh Abdullaay Gounas
legal men Madina centre kamɓe kalata ma mbaɗ présenté goto fof surtout ardiɓe duɗal ngal sinno hirano goto fof waɗa présenté kono ardiɓe kam lomto heddiɓe e wawde wadde présenté min mbima bisimilla ma goomu jangde addima e duɗal he kono kadi ko musidɓe ma ko enɗam ma ko leñol ma min mbiya kalif ma Allah no gowɗa wadde ni no doole ma ponno kala no gowɗa wadde waɗa hen ko ɓuuri ɗum beele formation accéléré beele ɓuura yawde wawde ɓuura yawde ɗigginde oɗo ko almudo ma goto almudo ma kadi tawti ɗum kam ne wawi woɓɓe ni nen toon tawa kadi ko almudo ma tawa min ganda ɗum noon mi hanna ɗo tan yo Allah won gondiɗo yallah waltir cellal fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim yallah hokken wiide alhamdulillah woto nimta won hen yallah hokken hen sagoji koye men ha enen dañen hen ko eɗen jangguina woɓɓe dañen hen nafoje aduna e lakara dañen hen ko ɓurti jortoji men ganden hen diine men paamen hen no ndewreten Allah jokken hen enɗam men kono kadi dañen hen ngaalu ha heewa hankkadi natti sikke beele pulaar ne rokka neɗɗo hunde ɗum man kadi yawrama kadi yiyama hen preuve aji kewɗi ñanden min noddino Allah jeemum fof teddinerde mum kanko joɗiniɗo fondation Ceerno Wolle joɗiniɗo kaw kono annene kadi kalima Allah e siftindemo saaha fof hankkadi so jiimin o marhaban min gara ga barkinorade yidduɗal ngal so mbayri yiide mum ga miɗen kooli goɗɗo ga o salli ala Mouhammad noon oɗon mbatta présenté so dokkuɗon konngol fof haala inde moon ɓeydo hen ko ɓeyde hen mbaɗon présenté yilirde nde ardi o woni hoore o woni hen nandi hen jaafoɗon hiide